Hirnaange won ko haaldata e neɗɗo. Ɓe mbiya ɓaleeri walla worgo won ko haaldata e neɗɗo. Ɓe mbiya sahal walla rewo won ko haaldata e neɗɗo. Funnaange wi, luddu lil mawti, jibinane maayɗo. Jibinɗo koko maayata, jibinaaɗo jibini koko maayata, jibinaaɗo jibinaani koko maayata. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Kala fittaandu ma meeɗ kaaɗi ki maayde. Hirnaange nge wi, ajma'u lil firaq, ndente kono kon seertooɓe. Ndente kono kon seertooɓe. Ay jonde meɗen nde ɗo ko yeru aduna. Galle ma ko yaaji, ko heewi cuuɗe, ko ɗaɗɗa leece, galle o mbaalata heen koye suudu wooturu. Suudu ndu koye leeso wooto. Leeso wooto ngo ko bannge gooto, bannge gooto o ko bannge gooto lelortoɗa. Ma ajji, ma sawndi, ma hippi. So ɗum alaa tallo mbir mburwal ma warta. Wadde ɗo neɗɗo ɗaani ɗo, sifani ma ko yenaande ma. Ajma'u lil firaq. Ndente kono kon seertooɓe. Sahal o walla rewo o wi, aksibu lil fana, paggoɗe koye kono koko gasata. Kala ko dañɗa koko gasata. Haa laaɓa cer. Worgo o walla ɓaleeri ndi wi, ngone sukaaɓe koye kono kon naywooɓe. Kala ko mbaawnoɗa, ka nattoowo waawde. Ƴeew heewi ɗo ngonɗa sagata, aɗa heewi doole, aɗa heewi semmbe, aɗa tooña, aɗa haɓe jamma e ñalawma, ñande fof neene ko calminoyɗo commissariat. Joomum wuura haa naywa, watta hay so salmini ko ɓiyum ma wi, "Holi o, mi tinaani de." Ƴeew gite ngonɗa. Kala ko dokkaɗa koko tettete, sabu yeru aade ko binndol e leydi koko momtete. Ko en yilliiɓe, en ngona ɓooyooɓe, ko en raddooɓe, raddateeɓe no fiifoonde, nguurndam men juutaani ko tallugol ɓoccoonde e dow toccoode. Nguurndam men juutaani ko seeɗa. Ay, wadde ngone sukaaɓe kono kon naywooɓe. Baawnooɗo sajjitaade 100 kilos, watta so ari e yaade yilloode ko ma jogane satalla mum. Kadi sawru ene ɗowa ɗum. Sagata piyannooɗo sagataaɓe hannde annde satalla mum. Woro. Banndiraaɓe, wallahi neɗɗo ene jogii ko ene hulda Allah fadi ene yaha laakara. Kono noon nde wonnoo neɗɗo ene heñi. Tarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Jalluɓe fof njiyata ko laakara ne woɗɗi. Allah yiyata ko laakara ne ɓalli. Ay. Bisimilla. Aɗa yabba e dow leydi ndi. Aɗa yaha e dow mayri. Ɗum addani mbiɗen e winndannde meɗen ɓoosere sakket nguurndam innama aade. Ko en yaɓɓooɓe e dow mayri, daɗɗoytooɓe janngo e nder mayri, haarɓe e dow mayri, haarnoyooɓe gilɗi janngo e nder mayri, holtuɓe e dow mayri, holoyooɓe janngo e nder mayri, jalooɓe e dow mayri, woyoyooɓe janngo e nder mayri. Leydi wii, "Ehey ma ɓii Aadama, ko miin woni suudu gilɗi e bolle e cohe, ko miin woni suudu tooke e koowooje, ko miin woni suudu nguleeki e niɓɓere. Ɓii Aadama, ko miin woni suudu arwannde hasboore. Hol fof ko moftanɗaa mi, ko ɗum nde woni ko moftannoomi." Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nde o haalana ko wone Zabuura Daawuuda e khutba mo leydi waɗanta innama aade, o deƴƴi haa juuti, o wii, "Ndeke la dara lil mar'u yaskunuha ba'da al mawt illa allati kana qabla al mawti yabniha. Man banaha bi khayrin fa taba baliha, wa man banaha bi sharrin fa khaba baliha." Woodaani galle mo neɗɗo ndeke ne hoɗoya caggal maayde, so wonaa mo mahno ko adii nde o